Waɗ juuɗe ɗo hankino. A natti lootaade, a natti kono mbirunu mami, a ñaamata, a yarta. A natti talde hoore ma, a natti talde joom galle ma. Sa woni ɗo hankino, a hangama ɗo, walla ñawama, rafama ɗo henna. Walla aɗa andi worɓe ɗe, ko ɗum wirtude ma yadde goɗɗo fo ɗo e nder galle he. Perta dis, perta les. Eyyi, won ndaram ɗen giri. Gogo Ummu, ko mbiɗomo yo yaltu galle o. O yalta. O yalta. Yo yaltu. A mettinani? Voilà. Yalti. Ta an, ɗo darɗen ɗo e mbedda eɗen kaala. Njiyen ko laamu hôtel ma, hol hôtel mo ngonɗa ɗo? Gila nane mbeɗen yiilo. Adama, heɗo mi haalan ma. Min mi tampi haala, mi tampi haala tan mbi refto, mbi refto. Hôtel am mi hollatama. Mais qu'est-ce qui se passe? Won ko ngannduɗaa ko mi tinaani. Won ko tinɗaa ko mi tinaani. Min dal ɗon jooni no mbeɗa haala téléphone min e mamam. Ha ɓooya njiimi Google am yalti. Ɓooyaani baru dogi sukki heen. Elle ko kam ko sukki dal, min ko ɗum nganndumi heen.